ñamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu ni to Nouakchott leydi Mauritanie. Ahmadou Barouba. On waktu goto yoni to mofti hakkunde leydi Mali ko toon keddoɗen jangde l'école ji ɗi puɗɗitima waɗi yontere e nder leydi ndi ha heddi diwal Kidal saabi ɗum ko rafi ndenagu e nder ngal diwal horeɓe jangde hokkuno yamirore jangguinowo fou arta e golle muɗum ɗo e aset faltiɗo syndicat en no jogui anniya hande waɗude peeje yiidude horejo gorma o gam yewtude ndeɗo toɓɓere ma en keɗo goto e mabɓe kamɓe syndicat ɓe to Guinée Bissau kam balɗe jeegom heddi sumgoji horeyaku e sarɗiyankoji waɗa candidat ji ɗi no jokki orgal mumen e nder guure ɗe gam heɗade yidde yimɓe leydi ndi ma en jokku yewtude eɓɓoje candidat ji ɗi COP 30 jonde haɓade mbayligowe no jokki to blem leydi Brésil nde jonde fuɗɗide guila sappo lewru ndu gonɗen hoɗuɓe nde nokkure no namdi nafoore nde jonde e gurdam mabɓe yoga no belti saabu blem naati e tarika tedduɓe bisimilla moon.